جمهور من بندرات تبيب مصيبة سهلاب دينار الجامعة بلا إن قرتي هاند يوتر واتنين دي فينال من يدن كالو دو دوسير دي نالان كاغل إن قدر دين خود خود هو كوتر غال هاند كالا نالان كي أفريك كون فنو نهوتر تيني هاند إن سيرتي اكو ونو سباب غوادا غال كامل غرانغال مو dengariye te iwdi e firu hoddu hoddu no yogo e kutorde ganni rokama iwdi ciomdi birni ina wiye ko e kumen hoddu heba kono hadi hoddu ina wonno ko wiite jafere ko tarih jafere hollirti iwdi hoddu jafere non feñi koy dartul njaatiraabe taxaw labbo dikko woni hammaji pullo samba bambalu dembo ko pullo gayna ho adi dum heddo e tew hebi dum koy dural e ko deftere sire mamadou ngongo wi hende e fraise le fantan poem mitique de derise paul hali ko samba kettinode e gayna ho adi dum heddo ko lef lekki ro sakino mo fofto dural ina woni dow ina jogi jafere mo doyngol feri dural ngal jafrende samile samba hucci watti dum diwti noradi kono suudi dum hammadi demba tawmo jofto o arada haw fando wuro tan o soro hon jafrende haw are o warde kadi jafere non lahal ngal ko bore langal ngal ko leggal ciidi lebili ko fucci kumen jafere hayso ina wodi hande ina famdi do tawate ko e ngal kutorgal hoddu jibina hoddu non se ñini dendangal maali jogi du firu e dartol njaatiraabe fulbe njaatiraabe taxu be askinte mumen kinde tati gadanteje fulbe dartol mumen ina tippundiri e dartol hoddu sambaajo ko kañum heetti e nayi ko kañum addata jallu ngerende kaccereji de wiite jallungere ko nguru o tilde rengu mbalkaka jallungere wonar ko nguru ngaay ngaari ndi wonar ko ngaari yangi ete won maali de nguru ngu fuuti jogaade ina woodi heeru riibe andude din sifaaji e den maali labi tajjirteeki nguru ngaari ndi so baylo tafi dum kin labi gollata goddum so wona dum kaccereje non ko burdi jaggoji ciasuji kaccereje fewnirte ko nguru boto ban boto kadi hono no ngari ndini won sifaaji e maali poti jogaade sabu e wiide deye demba ba woni guri ina ngadda winde e pus joni non ngarani firu hoddu e ko andube hoddu kaali hoddu adi wande ko boggi tati di goro len fof ina jogi firu e sababu godangal mum e der hoddu kono non kanji tari di firar ko adi mo njaatiraabe taxo adam tebe be dibundirno hono labbo pullo e bambado boggi tari di ko liwol mbule e buutito liwol won wiyobe dum ma kugal ngol lebol ko teddungal ngal ɓe duttata jomiraɗo dokkuloɓe yihude ngel ɗo kotergel rewni ɗum e kumen mbula ko teddungal pullo gadduɗo hoddu o nanni ɗum e wuro ngol rewi ɗon woni teddungal kala ɓi adama buutitol ko lebol tarɓol konngol hakkunde lebi ɗiɗi gadani ɗi ɗiɗo ɓoggi tati ina jona kala bambaɗo ngam yettinde fandare mum e hoddu kono ɓoggol nayibol ɓeydama hen e on tuma ɓoggi nayi ɗi jerodirta koye colloji nayi udduɗi windere nde hono funnange hirnange rewo e worgo kono kadi won woɓɓe to bangge firu nawdi ɗum koye kinɗe nayi gadanteji fulɓe hono deyyaɓe barinaɓe ururɓe e feroɓe woodi e nokkuji wonyaaɓe haa ɓoggi joyi hannde ni yettima jeeɗiɗi
won nokkuji kol jeydo kuddu to iwdi ko pullo gaynawo adi hebde hoddu e dutal samba ko gaynaynodo samba ko gaynannodo saha goto nay makko jeedi o sakkiyel lekki o mo fofto ko don jafere sami on e dow makko darungol wi ko dural ngal wonno e wonde samba hucci ngel do gedel gontu yo wel hoddu samba ko pullo to bangi hinde kono ko bambaado hono demba hepti hoddu ngam hutoraade dum no pullo gayna ko hepti nagge e labbo ko non bambaado hepti hoddu e pullo kulum rokki bambaado e kala ko ummi mum hebde fodde ndeyal hoddu wambaambe ummi ko en jaatiraado ene wi'a kanni be dindi hoddu e mabu ummiido e cooyel sanga ajara njaatum mabu be suudu paati inde suudu paati nu ardi hen hono ni wiyama paatiru malik ko jambaaru wonno kono kadi e kono makko omo jogino jambaaro haali yanki ene wi'a cooyel sanga ajara to be njihi walde haa be ngarti on bamat kongol ina yima folbe be ina yenna folaabe e dogde be nde boyno paateru malik mo gamaji yaltinimo e koyngal konu yamirimo yo heeda e hodde e haalde yimde ɓe mbatti wiidemo maabo mo ɓe nawrata e suudu paati paati o ko paateru malik kono umar ba e wirtu mum wona noon wi on holliri koye lappol mabɓe ɓe jippi pullo gooto biyeteeɗo malik geɗal jaalalo on jippini ɓe e suudu ɓiyum ina wiye paati malik to baabiraaɗo ina nela yo ɓe nodduye wiya nodduye ɓeɓe suudu paati hoddu noon wona belaaɗo fof tan tira ɗum wona kadi no neɗɗo welda fof tirde ɗum ina waɗi joomumen ina waɗi kadi daaɗe mbirniindi daaɗe mbirniindi ɗi joomumen keeruri nguru jallungeeri ngu ko nguru ngaari yange wonata ete wona guri fof tirdete hoddu ina woodi guri gaddooji yeeweende njorto maɓɓe e ngaari yange ko sabu yange ko saha puttital heewɓe ete hoddu sohli ko yimɓe ɓurɗi nangooji casuuji ɗi ɓe inniri kaccireeji ɗi ko nguru ɓoto koye nguru ɓoto ummoto baan ɓoto kadi ina jogii sifaaji ɗi mawɗo wambaaɓe tan anndi laɓi tajirteeki guri ɗi so ina tafe ko kam tan faanditte heen so bayloo tuttii ɗum ceeloowo nguru ngu oon so golliriima ɗum ma werliima ɗum e maayo ma mofti ɗum ɗo yiitataake mbalka kaa wonaa lekkiki keɓɗaa fof cehaa ɗum labbo ina jogii daaɗe jettorɗe e leɗɗe mum adan mbalka hoddu sehrenoo tan koye lekki ciide walla eeri ɗeen daaɗe jettorɗe ɗe labbo o huutortoo ko ngam riwtude joomen leɗɗe en ko hono noon langal ɗo leeɓi ɗi walla casuuji ɗi kaɓɓeteeɗo waɗi ko leggal mum leeɓi ɗi ngadi wonde ko leeɓi nagge ina wiye ni hoddu adiindu hoddu adiindu tirdaa ko leeɓi nagge ilo yalati jaaje e ko umar ba haali ko heɓde hitaanuuji nare temedde jeenayi e caban tati leeɓi ɗi ngonti leeɓi puccu puccu ɗo leeɓi ɗi ittireeɗo kadi wonata ko ndaɗowu wonaa puccu fof ko caggal mum woddi casuuji nde fof renndi hoddu ndu tira kala ko bambaaru adi heɓde e ñaagunde mum adande ko mawɗo wambaaɓe walla maabo tirɗo wayninimo jeydu mawɓe ɓe ina jogii gannde waawde telɓinde jaɓɓal makko e kala mo ɗoftaaki hakke tirngo hoddu jooni noon ngaren huunde
lebi hoddu de hoddu tirande bambado wala mabo watti ferlade ina hoda bawka mabbe fayi ko e pentugol tufde kolli tufnde fof non wala lebol fof on jeydudum on teddiniradudum hen sahaji ko hinde kono ko neddo jiyado hinde de hodante bo gongol nawor hinde mum inay boggidi bogol biirengol fantan wiyama wonde lebol gadingol holede ko fantan fantan non inde firu mum adantew ruttoro ko e demgal mande ngen hay so tawi ko fulloje bogongol lowdi jimol fantan gol ina hollira hunde e yudi lebol gol de labbo diko ronkani gaynaka demba bambaado hori aynude be yihi ma dabbude e pullo do wofu nay pullo kongudi di jabinobi di ngarti lowdi fantan do wiyata mi woppata nay sabu ko di kini kecce di galladi jordi kolce goba di kittoje yewende kadoje joti laceje badide leydi nay kay mbemay fantan ko lebol pullo en nagge dontangol ilo yaladi jaje kongol fibne ngurdigu hakkunde pullo e ñeño wondo ngarata e nokkuji fantan wiye ko jage e din biira jage nyama yara kono yewhi aynal wondo ngarata kadi fantan wiye don ko tianandi umar bawi ko fantan ko gaddin jimiri wambabe e mabube suudu pare jimanno yaadude hoddu wala e nyaño taw ko kambe tan keruri dum hayso firenani en helmerende o andini en wande fantan adi wande ko jimiri hadi mum wontude lebol hoddu din jimiri ni ha joni ina yaadine hoddu ndu birom gayel njay mo barkeji kanyum holliti e der deftere sire mamadou ndongonde kalden dounde fantan wana wambabe wana nyengbe jeenudum kono fuddi dum ko rewbe fulbe e der lengi be jimanno ko sagarabe yaabe rugoji wala e der lengi mabbe dum moni fof yimtoro banum gorko wala jom galle mum din jimdi ni jimereno kadi kadungal wala cuddungu wala innugol rugoynobe ngarti ngaduri nay kadi be ngono e yimtade nay bi e be mbiya go nyalli mbille koyno ndase not labbe de kine kecce di galladi jordi di ngala jawi di ngala lombe be di mbali fof mbi feegu nyalla wala ko yeji jamma konoji wendoga holi aljannaji maladi di njurata ko so wanado jam juri tambili kirimeje ngacci jikki di mbari e nokkureje fantan non ina hewi ngaddinaji ina wodi ya jege ina wodi fantan fuur ina wodi fantan bal e ko way non e der bo gidi ha hande ina hen bogol tirengol njaru koy njaru boggi hoddu gonti bakko nalankobe mbatti fentande jambarede boggi e boggi kinni tufde njaru ina kewi limama ko buri temadere ngaddi njaru nguran ba limti ma wonna temadere e cabande tati e jehas tufni njaru non kadi dum hodde ko biiteedo sadige nyal jiyaado nokku ina wiye gunaga yanti hen ko galo segele bambado bubu ardo galo simtama e dartol nde amadou ronkani bubu ardo galo yo tubnaa islam ko jawando mako fewjinimo yo hanmo hedaade njaru suba so ina yido tuba nyande bambado fewjana fini hodani njaru ko nyande hen bubu ardo galo tubinaari islam
njaruuji lolludi ko njaru bubu ardo galo njaru ham bodejo njaru umorowel saw donde njaru bubu chak njaru burgal njaruuji fuur jambarebbe ko muni e mumen fof ko bambaru mum hodani dum boggol mum boggol gol hiddi inde mum wonti faaru hinde mum e der boggi di ha hande ina wodi hen boggol tara tara ko Cheikh Oumar Tall hodana dum timande o yaltar Cheikh tara firtare bambar ko yehi Cheikh tara woni Cheikh yehi kono ko hinde torobbe farno to boggol gol e der boggi di ha hande ina wodi boggol dihengol makari makari ko boggol jiyabe e wiide Samba Demba Jaji Ba boggol gol hodama ko juri ala jomum ina fada kala baddo badal matiningal rokke inde de woyndu asa jengol hubba der mum jabbo gor ni wi Sire Basirou di kanyum e tiggum mum nahi woynundu tagal makko inde hinde makko herori boggol gol der boggi di hande ina wodi hen boggol bitengol kumala kumala ko jimol ko iwdi kono tadi ko boggol wala ko lebol sedde kanyum en bakorto ko kumala boggol gulnowol iije meji sagarabe do be biyata suha so dañi dubi jeedidi timmi hirande dutal der boggi di hande ina wodi hen boggol bihengol malisaju malisaju ko boggol subalbe maliko ngabu firtare bambara sajo ko indi suko debbo mo maliyo adundirno kalande jinnaabe sajo ngidi rokkude mo gorko o salo nyande be mbawni mo de ko nyande hen o dogi o yani e mayo o tawtoy mali hono ngabu ngu boggol gol hoda e innirgol malisaju subalbe hebbe mayo kerolingol ina wodi to leydi maliho daari goddi cietudi kaloji iwdi boggol gol din bi ko maliyo ko ngabu gadu dirnobe e yummum saju gila biddo so wa jibinede wonde so saju jibinama o mo yidi be gona sihilabe biddo jibina wiya saju wala bafulabe saju nde o mawni ngabu ngu watti yaadude e saaju e nokkuji kewdi nde boyno kiram naatani worbe be pewjani ngabu ngu nde be mbari mali hono ngabu ngu saaju dogi kanyumne yanoyi e ndiyam lebol ngol hoda innira mali saaju ina ngasa tawa ko mayodo suko debbo naati do woni bafulaabe ina wodi noone hoddu boggi di njowitaaki e haye hinde watere tawa ko yonto fof rendi dum joni noon eɗen ngara e boggi ɓaleeji e boggi daneeji e nder hoddu ina wodi ko wiyete boggi ɓaleeji e boggi daneeji firo ngo fawi koye tandu kono wiyete boggi ɓaleeji ko boggi ɗi gona pulfuli jikkoyaaɗi e rendo mande ngen walla bambare en kala noon boggol pulfulol ko boggol danowol wiyete wadde en paami ko fulɓe tan ciforiiɗi ɓaleeji e daneeji ngam serndude ko maɓɓe e ko wonaa ko maɓɓe ina limtee e boggi daneeji e wiide Samba Demba Diadji Ba e ndeer yewtere mum nde waddunoo e Aliou Siré Ba e Alhaji Samba Sito Radio Mauritanie o limti ñannde hen e boggi daneeji mbaaɗi hen no fantan njaru saygelaare dooba mbaygu afu diine makari malisaju boggi ɓaleeji ɗi ko sunjata janjoli fatike jara tuutu jara poyi duga kanjo sama nalu manka tara ko kerol hakkunde boggi ɓaleeji e daneeji waɗi noon jimaɗo koye rendu fulɓe jeya kono yimɓe mo ɓe koye rendo ɓaleeɓe njeya
ender dusir de nalan kagal ha hande ina tawe hen ko wiite nyanyor nyanyor andira dum ko leji lit fullo e serer ender lenyol fulbe ala hinne herori nyanyor nyanyor ko pullo kayna ko jeedum kono non e ko ali maymun sawmo jolof hali ko bambaado adudum jeedi kono yentande pulagu nde waawano woppidde nyanyoru e bambaado ha on woppidi mo hen feeku e hoddu so be ndawi gaynaaka be nyalla nyanji e be jeewu ko e mabbe so be jofti kadi be gonay kirde de yeti ha jooti jamanu wambaabe be goppidi fulbe e nyanyoji kanyumen paati e kulli nyanyoru non dusi nalankoobe sewbe kono buri huutoreede koto jolofto walla so tawi ko fuura koto bange jeerto kono e nder fulatu kadi nyanyoru ina huutore hon kullitaama ni huutorga ngal umuri jolof ko fulatu ina jeeya e nyanyoɓe lolluɓe ko wayno paati nyanyoru on nyanyi ha dañi duuɓi cabanɗe jeeɗiɗi o jeeya ko jolof ina e mabɓe ha hande Ali Demba Solok ina jeeya e yaacinɓe ɗum lullin ɗum e diwan jolof yanti hen ko biyeteɗo Samba Cabbi ha e Hammadel Korowo battidiɗo e hoddu jaayi Kumba Haw ko kam addi diɗɗe nalankagal e nder jolof ina woodi kadi Samba Demba Jeeri Ndiaye e Djibi Geɗal e Ali Bayal ina wonno hen kadi Mamadou Galo Ndiabel e Ousmane Demba Nyandi diwan Bawalo Serigne Bodjel Haw ina jeeno e lolluɓe on fannu kono noon Sadjel Takko Dewel Hammad Thierno Diam Thioyel Madiaw Bey ina jeeya e wawnoɓe nyanyoru lolli hen o nyanyini Abou Touba De o jeeya ko Agnam Kongel e nder falde Podor Issa Mbaye Diary yeehi ha udditi e duuɗi ina janggina tubakoɓe Ali Maymouna Sow Ndiaye Coumba Haw Soufi Mariam Banda Seydi Sana Seydi mo Kolda e nder nalankoɓe ɓe nyanyoji dusi ina limte hen Birom Ndiaye Ndiaye Naybel Fadel Aissata Penda Madame Ba Penda Madame Ba ko suko debbo mayruɗo cukaku sabu o jibinako hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e tati o hawri e leñol ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ko duuɓi nogas e tati tan o wuuri e nder ɓurɓe huutorade nyanyoru ina hen jabbuuji jabba baagal ko feccere hinde nalankoɓe wawɓe haalde lelnoɓe kondi deguiɗi nawduɓe asko jettor jennor malli e foof nyanyoru holno fewnirte ko adi yonta hande o nyanyoru ko horde wonno lahal ngal aynaɓe ɓe mbaɗanno hen adan ko nguru jiiri so yornawo ha yori waɗa hen leeɓi puccu ɗaccere ɗooki waɗe e leeɓi ɗi ha ƴagga walla munnas waɗa hen caggal mum waɗe sanjere leggal ngal to leeɓi ɗi gonata ɗo adan ko leɗɗe nanganno ɗum hade mum wontude pontoje caggal mum wonti lahal lahal ngal waɗe gudde tari tirde nguru gundu caggal mum leeɓi puccu mbaɗe hen waɗe munnas walla cuuray moɓe mbiyata cuuray gabo joni noon kalten ɗo kadi ha hande e nder dusirde nalankagal ko wiyete moolo moolo walla mool ko kutorgal bawgal heccude hoddu moolo ko leeɓol gotol waɗata hutortoɓe mool eko ɓuri hewde hen ko subalɓe hoɗɓe dande maayo ina saɗi yiide cuballo mo hoɗata moolo
taw jangilum ko dile chufa ko mako molo wada rako ko lahal ngal yaajirani non fof juutani non fof kadi lahal ngal ina somme nguru lahal ngal non ina semondiri e langal taw ko lengal jaltawal ton to habbe tas kodido ina wade kadi sanjere sanjere ko jamdi cenglori taw sa hodi ran na sanje ina wodi nalankobe mawbe hewbe taw gandira ran ko molo amadu kulisal ko mabbe jiya dendangal yimobe lelebe ko kanko go woni kutorto do hen molo ala san dembo njuk mo subalo bomba kam e aliw gamba ngimar ko jimdi jingal kono kutorto ko molo non bandirabe tiddube musibe sehilabe ko do deftere pinal men haadi deftere pinal men windi dum ko hameli tarana non dum ko musindo mon hamidi jay Allah jaram mon jaram.